Mi salmini on fo mi landike siɗon e jam. Hande ko dimanche 15 décembre 2024. Mi feƴƴinanen ɗo information ambassadeur Angleterre on Guinée Conakry ɗo no waɗi ɗo yewtere. Kanko ambassadeur John Marsal o wi ka yewtere makko. O wi situation transition on Guinée ɗo. O wi CNRD sifanaki jama on ko laaɓi ko woni haqiqa fiyo transition. Hara kanko ambassadeur John o inni CNRD no duwa laaɓande yimɓe ɓen wowlde ko laaɓi fiyo transition. Yimɓe anda ko yon ɗum wona e o transition. Kanko ambassadeur John fayin o inni o yi CNT on no yalti e leydi fo inna no vulgarisude avant projet constitution o. Ɓe yetade yimɓe ɓen kono e constitution ɓe moƴƴini. O yi ɗum ɗo. O inni kono ha joni o anda ko honɗum won nder ton tigi tigi ko laaɓi ko. Anda. O inni fi référendum on kadi gouvernement o wowlu no inni waɗa e référendum on ka fende lane ɗo. Kono ɗum ɗon kadi ha joni faamaki. Onni haray ko toroto gouvernement CNRD on ko yo ko ɓe laaɓan yimɓe ɓen fi o chronogramme transition fi au retour à l'ordre constitutionnel. Honde tuma élection organisée te konno ɗi organisirte. O wi si visibilité ala si yimɓe ɓen anda e ko honɗum wona woni mettay fi. Kanko ambassadeur Angleterre o inni wo kamɓe Angleterre ko ɓe pays démocratique leydi maɓɓe ndin démocratie no ton. Kanko mo hooli hoɗɗi si lagine ɗo développement waɗay ɗo si lagine ɗo kadi yaara yeeso ko be démocratie on ñiiɓa ko juuɗe démocratie on lagine wawata hettade. Après o inni wo yimɓe buy à l'extérieur ɓe woni e yewtidude mum woɓɓe ko Guinée yemɓe woɓɓe na Guinée yemɓe. Woni wo kono hay extérieur yimɓe ɓen no jiiɓi andude ko honɗum jokka lagine ɗo fiyo transition. O inni investisseur ɓe buy ɓe o yewtidata e mum faaleteɓe investisude lagine ɗo ɓe gouvernement CNRD on noddata yo ar investisa yo ar golla lagine ɗo kono ɓen investisseur ɓe CNRD faalete yo ar ɓen kadi ɓe renseigne to taw ɓe ƴetta e renseignement ɓe anda est ce que haqiqa no lagine ɗo ko honto fewndi fi organise goɗɗi élection ji fi yo gouvernement civil aru yo lanɗo keso civil jo mo tawata ko wotanaɗo mo Guinée en fof suɓi e koyo on ɗon ɓe gollidata e mum. Investisseur ɓe portoɓe investisseur ɓe aroɓe ɓe CNRD noddata ɓen fof ɓe renseigne to kamɓe kadi ɓe tefay ɓe anda taw. Aray ɓe mari représentant ɓe Guinée ga ɓe mari représentant ɓe adna Allah on fof kala ka tumbodire jane watta investisseur ɓe aray ɓe mari représentant ɓe fewjinoto e mum. Nani tum ɓe arirta ɓe ukko e leydi lagine ɗo ɓe wiya ɓe gollude hara garantie ala haqiqa ala. Ko ɗum waɗi kanko ambassadeur John o wi no moƴƴani lagine ha si tawi CNRD andini yimɓe ɓen koye honɗum woni fiiɗi élection ji ko ɓe promettuno yimɓe ɓen ɓe fodi jama on ɓe organise ɓe hoota ka kamɓe sori ɓen civil jo mo jama Guinée on suɓi wo laamu leydi. O wi ko ɗum ɗon o waajoto CNRD ko ɓe ɓurtu faminde yimɓe ɓen koye honɗum ɓe uggini koye honɗum ɓe woni fiiɗi élection ji. O wi parce que o wattani la kanko ambassadeur Angleterre on glissement de calendrier waɗi parce que transition on ko haldano ko ha le 31 décembre 2024 ko ɗum wonno dire transition ko ɗon hattayno. Hande ɗo ko le 15 décembre 2024 ko tellen balɗe 15 heddi transition o lannu ko CNRD haldidanoko kono ha joni hay référendum on ɓe waɗali constitution ala e fichier électoral ala sakko wowle fi élection. Kanko ambassadeur John o wi cela veut dire
glissement waɗi o wi ko toroto noon senerde ko ɓe organise ɓe ndaara no ɓe waɗira élection ji ɗin kisan koye ɓe faami jama on koye honɗum ɓe woni tant que visibilité ala e fi o transition e fi o chronogramme transition o wi leydi men ndin leydi lagine ndi wata heɓude développement par ce que investisseur ɓe ɓen ɓe arata e leydi ka tawata piiji ɗi laaɓa ko nde yewtere ɗon ambassadeur Angleterre on lagine ɗo waɗi ɗo ko ɗum mi faal noon feƴƴinande merci beaucoup